Jadi di sini beri anda mus sambal la ko doka jeri ko ni ga nyabi na dali ko be de ma jeni ni gayna nangu kume ko rabta lay ba gayna ko lay kullo jaay di jata ma ngara kaden ma lay ina yewu ma non nyande be jawaani ya ma jawaja dimana ko way ko ko la dardo bi yarna ko bu ko ñoo ma mu ñene sale kayna ya ma taw yidde welede waɗi waaw e tati ne ndenda koye baɗele dangal wallahi ɗum ɗo hande ko wawa neɗɗo ne weele ko wawa wallahi nde tati fu andede ɗin aɗa yiɗi aɗa wawi alhamdulillahi rabbil alamina allah dima dañi kono garanti ɗiwa Allah ko meɗi kam haali ala e mum goji ma ko wayni mama ko ɗiɗi goji ko daña ko wase ko gonɗo anda Allah ya Amadou Bare ni woni ɓural bani adama so wuuri aduna wallahi yo wuurde bandu men a hecca kanki a daɗa kande a hecca kanki wa ɓuraka so ɗawi so a daɗa kande o ɗiɗi ɓuranima haaji fo mo fallaɗaɗa kayɗo ɗum tawa wallani bande Sama ila foram jam di sajori jam de jam yalla wala baba madu kumalo bay yara ma ngir teedo jam ko sa jalli diri ci walli wa jam sama lama dem jam yalla sama bay yaaji sani ida dembaru mo jala jakan kani jagal ke tolo sibila korla jula sali faadi naati ko nam samaylan ba toujours de ti kani de hammadi enen kalda e bele heɓe kan ƴeewate ñaage ñaaj ya Hammadou Ba ko teddira jonde joonani hakkude suddiɓe bandiraɓe makko rewɓe dowɗinde jakar jattu Bare bakar jattu Amadou wejitani الحمام لا كجب آمر يلا ما يرحمكما bakar jadi Syekh ya Aisyah Daud ya Aisyah Damar ya Umar Jafa Mambar Jamai Samuitan Jakan Jabiro Ya Aisyah Jam Habi alasan kitni ni jonde jonande so mi kidi makka do yawde bel ko ko di ko binti kanko ja Hammadou Bare jam de jam yalla wa gorgo fulo bonani ko bonna daji tawala mo rena ko haaj ko
tagata salade na tama imam nya ko tobe sarde na tama ko dum burgo to mi kolo tello na nanye bismillah ma ti kali do amadi jewte burgo fullo daña kon do kara dire gelwar bonnani bonni kene addo bigane wawi ko jawa ja ko na ko e wuto wuto to do ladde acca hambo ya kadi ala be jawde ni ko ni mari ko ni wana saya bo ko do wafati banana do wafati ni ki kacce ni mai tan ko bakino Allah wangala ko lama alamina dambi dinegi ko ni dia fa ni fa do ni ko na dinegi ko na malika ko bani adama e ani adina siben ya mo jawaja e de fa de non ki men hadi me sey men Simona Frank sudia ko bangi ko nah ko data ay ma katta kala de jungu ja Abdullah Siley Bay kullu mo jawa Allah ceto kai amin al mu'minuna jubi awliyani tagaji Allah wa ta'ala annabi cerno ko janga tawra ni jaga jawa ja ko mi Allah subhanahu wa ta'ala takiri neddo ko o wadi Allah Kongo Rasul Qur'ano ko kanko wadi dum o nani dum o yi o jani dum o jangi Qur'ana o yida nama dum hinna be makko yida ni dum o yidi dum ko kanko hore makko yidi tan ja mo jawa o yeda ma dum jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yedi mo dum mo jawa minen nago jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ne sudata balɗe moƴƴa battade jawo ja ya Allah kanko jawa Abdullah Siley Bay no imaji si kaalido hammadi gorko pullo jewteɗo ko feccere no hokkimo ja Hamadou Bare woodi o wi ko tan joppini weltare dimagu taweteɗo Afrique o e dimagu taweteɗo Europe o faltaki hay goto o waɗa kay toon ni ko wiya ujunere e weltama no hannaaɓe ko weldiɗo jawa ja moƴƴere ko jikku bonde kadi ko jikku ko jiiɗa e ndimo koni ko ɗum woni jikku jawa ja jam gollude maɗa e amen ɗe ja Abdullah Siley Bay ni wallahi ɗe keƴata e cassette 60 wallahi timmata heƴata e jamma gooto heƴata e ñalawma gooto heƴata e yontere wootere heƴata e lewru mutu heƴata e hitande wootere mbaɗa belani de sabu aduna ko jiiɗa ko e taama o bonani gorko pullo biro o yeeso e caggal inchallah sinno tawi no kolli amen ɗi iɗi kaala walla iɗi kuuno so ɗi coonimama ja Abdullah Siley Bay ni wallahi haani koɗi dilla hayyini e ma haali ko ko babbani haalama ka jimbetake tawi o sibodimo jonɗo o wona dimo basiɗo o wona dimo koto jaltama dine refe ko wattitake gaari jafama Abdullah Siley Bay o yima o weltima o yima e dow inde Bay Siley kamɓe sigandirama jeere ɓe ko saha gaari wi ba haaji Allah tan e jinnaɗo makko mo yawa kay tan Allah goto ja Alpha Abdullah Siley Bay ɗumini ko o teddini golle joɗande o wima ja Fama Siley Bay ko gorgol makko heɗitani o teddini ɗum golle joɗande o wima senke san wiye dow inde ɓeɗo yoɓe belto gofel jawata bakele tangal
ay ɗum ɓendata wela ko so fati ɓuura taw gonga ɓuuri nafat ɓuuri so mawli natta wallahi ja wiyama jawa ja addo ko jiiɗa koye heedi he tan yidde wonde e fodde wonde hande wonde fof wallahi ko wonde ɓuuri ja Amadou Bara woni kadi wonɗa bonnani gonɗa addi bona ko naflawna noon antino bawno bakkiɗiɗo e lamɗi subhanahu wa taala kullam ɗum yeɓtani ñaɓini turnani jalni waynani waabi wabtani 2003 wajibu dande keeñe jawa mariama o kabillal birama jinere ɓe wattitake gaari bande ɓe mbayi aduna heeɗi he tan andi mi wiima kala hallatimo holɗum ko andi ko yiɗi sa yiɗa kaɓon sa hollikimo ko anda toon kaɓiya toñiɗum kam ƴewata joni ko sa addi kanƴe ma e bayro wiima ko ɓeyɗiɗa ko de ina wona jalo walla wona jambire e ɓiɗɗila on kaɓani anda jawa ja kaldene jamɗi kañum jamɗe jam ñalla wala ja Amadou Bara gorko pullo jewtene ko yettira ha jiri ɓe sehilaɓe yaadi e dow inde Diallo Maari kam wejitani Diallo Dieynaba Alassane Diallo Kardiatou Alassane wejiti sam e ba jamɗe moon ba Adama Debbo wejitani e ba Abou Hammad Diallo Aydara ka o wejitani so Mama Samba e so Boubou Oumar e kan Abdou Bayla wejitani e ba Abdoulaye Deme ya Abdoulaye Agne Diallo Salli Sambe e ja Abdoulaye Siley Bayi gorko henduyeji de madaro asol woni cuuɗe mayre ɓiɗɗinade sorwatno jaadiɗan ni mama mo kamɓe wejitani o teddiniɓe jonde joɗande so dañi pirdire weltare wallahi o yejitade o yiɓɓe makko sehilaɓe makko rendade ɓurdama suna kala e sa o weltiniɓe jonde joɗande so jiɗiɓe kate ko on mbiyata kanko de ko ɓeddi yawa jan arɗo ɗi arnaji ko yimɓe ko wonnomam ñande sare tayna gorko pullo ko huulaji heedi mettani ñagade tawa nafata wena ko ɗuɗɗi huutaji ja Amadou Bara pullo Omar
woni canani ɗo noddi ko ñalani de bonani mayde bonani boni tan tan ko wallata so neɗɗo wuuri tinaka to maayi majji jamni taƴori jamde jam ñallama haɓetake haɓata haalta sirata ndema kala de ñagotoɓe so kase ɗo naati fari France Diallo Alassane Bangali Saydé Diallo Oumar Bangali Sayd Diallo Demba Bayla Tambo aduna ko jiiɗa ko e ñalaa tan baal tan tire Samba haɗande waɗi bonnaji kala bonnaji kañuma kala jeeñagotoɓe kan Oumar yertoɗi jeɗo Demba joomi ɗo korowal ko jaatiki tan mi salmini fulaaɓe o bele heɗe kan ñewate ñaage ñaaƴe ba Amadou Malal ɗirteɗo gorko ba jamdi taƴoyi jamde jam ñalla wala bonnani jonko bonnani oro bonnani en so man tagataɓe so ladi natama ima jagotoɓe sare nde natama soɓe keɗima kade ɗo min salmini bisimilla wati kaali to hammadi jewten Dia Hamadou Mbaye no ina tawi yewtede ina roni yewtede ina andi yewtede kadi ina jaɓa yewtede ko heewi ina roni yewtede jaɓani yewtede ko heewi kadi ina andi yewtede jaɓani yewtede Yawa Dia so canani hoɗama e kalden ma ay kalde mbaɗi ay jeɗɗo hoɗata ɗo manallah cappaɗo hoɗata ɗo jolko hoɗata ɗo Dia Yawa Dia canani hoɗantake so wona himo jonɗo mbaɗo no mbaɗani ɗi kasetaji noon ma en mbattuɗi juuɗe muuɗe e hoore yitade so jomiraɗo subhanahu wa taala jaɓi ay ko tawa kullene mbiyata ko kembire waaga ay o pullo min mbaddi kembire waaga ɗo ɗamal balle ɗi faamu tawi ɗum ɗo Diawo Dia aduna heedi heedi tan dogani ñallo ɗo riwani ñagotoɓe arɗo mbi arnaade mo yimɓe ɓolno mamu ene saare kaynaga tawana ko tawena ko ɗum war toujours de eɗen kalda e Dia Hamadou Mbaɗe ɗo ƴewteɗo ko weltira jonde jooɗande ba Abdoulaye Kañira e Diaidi Farba e ba Mamoudou Alassane ba Adama Sam Dia Abdou Sidey Baye e Diallo Oumar Sy ba Oumar Alpha Kaye Diati Diané Sidey e Diallo Aliou Tidiane e Diallo Aboumar ko teddiriɓe jonde jooɗande somi keɗima kadi ɗo wallahi yoɓe ɓe kanko de ko teddiɗo kanko Dia Hamadou Mbaɗe jamɗi taƴori jamɗe jam ñalla wala bonani mawlani yeeso jakkadi ɓuɗɗuɓe kata aduna way kono sinamani muɗen koko waɗani wallahi filme muɗum yalta so dow wuɗiɗo suuɗi kam ɗum ngaddetake e dayele kanke lorama e ɓiraɗam ɗam rufetake kañum o petake moƴƴi yelletake saɗa molo jabaro jokku woni coowo kaɗo woni dogo ala ɓulato ko gelle Allah mini ɓeɓani ko ɓaɗi kala leewo nana an e yiɓɓe ma e sehilaɓe ma e banda en
kullu kedi inde ma wetti kala ɓe ɓetti jonde joɗande Ahmadou Mbaye ayi inde ma nde wona jokkangole leydi he so gori fini subaka fini babɓe muɗum ɓe cimɓe diwan o fo ina fotta kono so jaggama hirsama waɗama sahasaji ɗi ɓen tane wallahi goto ina wawa ɗi kalɗo e beele heɗe gañe wate ñaage ñaage ya Abdoulaye Tine ɓayni o dañi prix de weltare o wi yimɓe makko tan hande jooɗoɗiɗo min bagere Gangar e ba Demba Gangar ba Huseini Demba Diar surtout kadi musidɗo men sehil men ɗiɗo men o fi Kaali Mouhammad o tawtorama kadeno ko musidɗam tiɗɗitiɗi min bajere Gangar kadi ko gorko mako mo nandani jaati o wi so tawtorama kadeno kanko Dia Abdoulaye Tine ɓayni wallahi o yettima hen o wi so kadi ɗo yeehi Paris France salmini Dia Amadou Gare e ba Aliɗere Cille ba Alpha Kay ba Altan Tire Sam ba Yero Tire Sam kankumar yerono ɓurteɗo Demba Diouf weltare makko ine mawde jonde joɗade o salminiɓe de ɓe gandu enen ko en weljeɓe saw ɗiɗi ñaaken e saw Hammadou ñaaken e kala ko ɗo e Paris France tawete heddiɓe jonde joɗade